Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde, ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Ɗam Allah adii ɗam dennde ko ñande aset kala, taw koye radio men, Radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaade, yeewtere men, yeewtere mooɗon, ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko aan e min e enen fof. Kettore yeewtere ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettore yeewtere ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Tigi. Kettoɗe yeewtere ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo, kadi baawal meɗen. Hannde ko 26 lewru korse, tawi kadi ko ene ñalli hoore biir hitaande 2021. En ngarti e yeewtere men ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ko yeewtere ɗam Allah adii ɗam dennde. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel toɓeere Jennga Yeyno. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi, debbo mo Liƴƴi Seyba Gorgol e Balle e Waalalde. Ene huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaati, Juugel Falo Salli, Townde Tomborde, Ŋabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Sippooɓe. Wawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Abdoul Hamidou Malick Sada Ahmed Djibril Hammad Dewat. Sen payi bannge goɗɗo o ko Abdoul Moussa Hawli Yero Ousmane, toon ko to Ndulumaaji Funeeɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, jam hiire mon. En nduwaniima maayɓe men e maayɓe juulɓe, nde Joomiraaɗo o moƴƴata e maɓɓe toon, heddiiɓe ɓe kadi yo duuso ɓooye. Eɗen kesɗitina duwaaw faade e mawni men, kaaw men Dembel Sall, e duttagol neene men Habi Jaajel. Ko nii de woni e aduna, wadde ko Jalla wayno mbiɗen. Ko eɗen ndutto e detuyuuji ko kaalnuɗen. Kono tan en calmini Moussa Ndiaye, miñi men. Moussa Ndiaye, kaaldiiɗo men, Moussa Ndiaye mo ndennduɗen yonta, Moussa Ndiaye mo ndennduɗen yiɗde e faandaare, Moussa Ndiaye mo cikkunoɗen aduna o fof so heedi bannge, wi ene haala e men ko boni walla ene waɗa e men ko boni, ko kañum wiyata alaa, oto mbaɗe. Sabu ko Moussa Ndiaye jeydaaɗo, jiidaaɗo, denndaaɗo yiɗde e faandaare. Moussa Ndiaye gittanaaɗo geɗal, mo gittanɗen ɗum geɗal haa anndi so tawii yejjitaani. Ittande neɗɗo geɗal ɓurata mi naata leydi Senegaal, mi huɓɓa otam, mi yiiloyo ma haa to ngonnoɗaa to, mi ara mi hiiran ma to ngonnoɗaa ɗo. Sababu nde wattorde ma Moussa Ndiaye. Sababu nde wattorde ma, nde ɓurata wattorde yaade yiiloyaade neɗɗo, taw ni on mo njiiloytoɗaa annda aan hay to njippiɗaa, kono noon aan a ɓurnaaki yaade salminoyde neɗɗo. Mi sikkatno so tawii aduna o fof heedi bannge, mi wiyata Funeeɓe ni, sabu wonaa hare, wonaa kadi ngannduɗaa hoore maaɗa Funeenaaɓe mbiimi, alaa. Funeenaaɓe mbiyaani mi hay huunde, kadi miin mi wiyaani Funeenaaɓe hay huunde. Kono mi sikkuno so tawii aduna o fof heedi bannge tan, wii ne hirsami, Moussa Ndiaye darotonoo ko hakkunde maɓɓe, wiya alaa, o kay memetaake. Kono noon goram wona noon ndeke yaari. Kirsuɗo mbeewa kañum fuɗɗe cawgu wuddere. Moussa Ndiaye, mi salminiima. Mi jaggantaama noon hay huunde e nguurndam am miino, sabu mbiɗo wattoro ma. Mbiɗo anndi ko woni hakkunde men ko haala ittata ɗum. Cekedele ittata ɗum, muusalla ittata ɗum, mbelamma ittata ɗum, sabu ko woni hakkunde men ko no tiiɗi ko enɗam. Mi jaggantaama hay huunde noon, ko kala no sifori, min mi yaafimaama banngam ga. Heddiiɓe noon haalooɓe ɗum ko e renndo woni, mo añi wiyeede wasat haalde, wasat waɗde. Ɗum noon, banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa, ɗiɗo haalaaji memiino ɗum, en njaafnimaama, sabu so tawii ɓiye wiyaama tan, muusete. So ɓiɓɓe ma mbiindiri, kaɓi walla kaaldi, muusete. Nde tawnoo ɓiɓɓe ma so mbaddii walla kaaldi, a waawaa wuuranaade heen bannge hay gooto. Kono kay enen a gannduɗo en, ene anndi ko e nder wuro he mawnuɗen, ene anndi ko heen mbaɗɗen cukaagu men e cagataagal men fof, ene anndi no anndiri en ni. Anndiraani en hay huunde haalde ko boni walla yahde ko boni. Kono noon wonaa toon paaɗen, ko ñaagaade renndo ngo tan yaafo en. Tawnoo won ko ene wele kaalɗo, taw welaani keɗiiɗo. Haala noon so yeddaama barmi, so wiyaama, so bonniraama tan bonat. No ko sifori fof, hay sinno ko moƴƴo ko wonnoo. E werlaade heen eeraango tokooso, hade men naatde e mbunndi mbunndi yeewtere meɗen. Yonta am, ko onon kaaldanmi. So tawii gooto e meɗen juumi, baawɗo wonde fof, mo juulataa ne woodi, kono mo juumataa alaa. So tawii yehi e alaa ko heddii haa gooto e men juumi, tiinno-ɗee woto nawten ɗum e wuro, woto nawten ɗum e hinnde, nawten ɗum e oɗon juumɗo gooto. Nde tawnoo hare leƴƴi addata hare gure, hare gure addata hare leyɗeele. So tawii gooto e men juumi, hade men tan diirande wuro kaari en wii ni en, wii en ni, walla jeyaaɗo wuro kaari en wii en ni, alaa, kaalden e makko kanko baawɗo wonde fof. So tawii ko kanko waɗi haala ka, yo faate makko. So mo waawi rondaade kanko heen, so waawaa rondaade kanko heen. Kono tinno-ɗen woto nawten ɗum e hakkunde gure. Woto nawten e hakkunde gure. Teeŋti noon gure ɗe ngannduɗaa ndenndi jam, ndenndi jama ɗum. Ɗo, tinno-ɗe renndo, tinno-ɗe yonta am, mbatten ɗum hakkillaaji. Kala ko njiɗɗen mbaɗen, kala ko njiɗɗen kaalden, sen kaɓi, en piindiri, en ko waawi wonde hakkunde men fof sen kaaltidi, ene gasa nanondiren. Kono so tawii en naanni heen gure ɗe, en naanni haalaaji men hakkunde gure men, ɗo ene addana en caɗeele ɗe en mbaawaa ngannduɗaa hoore maaɗa ñawndude janngo. Mi ñaagiima noon yaafuya denndaangal tan mo haala ka waawnoo memde, woodi no miijorii taw wonaa ɗum wonnoo faandaare. Ñaagimaama yaafuya. Kono mbatten hakkillaaji e no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, nde tawnoo aduna ko seeɗa, aade yah konngol heddo. Ko ɗum hannoo oɗo baabiraaɗo haalande Takko ɗiɗo wonde ene jogii mawnum. Hay wonde neene makko jeyaa ko Lubumbashi, ko ma neene makko o maayi, caggal nde maayde neene makko nde ɗum feeñi. Baam makko meeɗi tan ko suuɗde Takko iwdi mum. O meeɗaa jaɓde haaldude e Takko e ɗeeɗoon geɗe hay seeɗa. Ɓiɗɗo no wayi muusde nii fof, jinnaaɓe meeɗaani saytorde oɗo buubu hay laawol gootol. Ko Sira tan noon woni mo nanondirta e makko e miñum o. Kono Takko kam, nde tawnoo janngiino haa woɗɗi seeɗa, ene faamondira e makko, kanko oɗo heen miñiraaɗo. Eeyi, kono noon, Sira kam mataw way kono Pennda Mabel ni kañum, tawi ngannduɗaa hoore maaɗa, way kono Pennda Mabel ni kañum janngaani taraani. Walla mbiyen ni jaŋde mum woɗɗaani, hay so tawii ene janngi. Waɗde kamɓe ɓe nanndirta, o kanko o Sira, o nanndirta e oɗo miñiraaɗo. Eeyi, Takko noon goram e baam ene nanndira e makko. Baaba e neene makko mbiyannoo mo, mbiinoo mo ko ɓooyata nde ɓeen njahata nde. Baam makko e neene makko nde ngimmoto Lumbumbashi nde, kanko ɓiɗɗo gorko o, mbinomo tan ko ɓooyata ngarta. Ko ɗum waɗi noon, ɓe ngoppimo ɗoon, ɓe ngoppidimo e maam makko, kanko oɗo ɓiɗɗo gorko. Ɓooytaani goram, maam makko maayi. Kaaw makko nawi mo, ko oon kadi kaaw mooftunoo kaake ɗe fof, kaake neene makko ɗe fof. Nde neene makko immi Lumbumbashi, kaawiraaɗo o goram moofti kaake ɗe fof. Ma oon maayi, oon ko maayi ko woni, ngannduɗaa hoore ma jooni ko lebbi 2 pawɗi seeɗa. Kanko kaawiraaɗo, kaaw mum suka gorko o nde maayi nde woni lebbi 2 pawɗi seeɗa. Ko e maayde oon noon, kanko omo yiiloo tan ko dogiri, nde o yii ɗee ɗoo nate ene wondi e kaayitaaji baam maɓɓe, ko nii woni o felliti, ngannduɗaa, yiilaade haw yiiti kaawiraaɗo o. O maayi haw yiiti kaawiraaɗo o, kanko suka o. Haw yiiti kaawiraaɗo o. Haw yiiti kaayitaaji ɗi ɗo kaawiraaɗo o wanno ɗum, kanko suka o, goram. Yes. Kaawiraaɗo goram, kam e ɓesngu mum, maayi koye hare, hare wannoonde hakkunde leƴƴi, wonnoonde toon nde. Kaaw makko maayɗo hedde lebbi 3 o, waraa koye hare, ene wannoo toon to wuro maɓɓe to, walla leydi maɓɓe to. Ko barondiral bonngal wonnoo toon. Allah walli mo noon, danndi mo kanko suka o. Galle maɓɓe fof goram yanaa ko feccere jamma, tawi eɓe ɗaani. Ko bettere mawnde, ko ɓuri heewde e leegal maɓɓe kadi, ko noon warda. Kala jeyaaɗo e leñol Kimso sawta, fella, walla hirsa. Ñande nguurndam, maayde alaa. Kanko, ko maaykininooɗo, ko maaykinaade mo, danndi mo oɗon ñande. O endaani dogde. Yimɓe galle maɓɓe ene pelle no buubi. O tini ɗum tan, o lattini. Nde o tini tan, ɓeeɗo nana pelle tan, goram ne cowto ne caama. Tan goram kanko o lattini. O dogaani. O ñemmbo maayɗo. Hay heen gooto ni yaɓɓi mo, fetti mo. Kono o dillaani, o woytaaki. Ɓe njalti, ɓe ngoppi mo. E yaakoraade ɓe noon, koye fellaaɓe he o jeyaa, ko baraaɗo. Ko waraaɓe he, ko heen o jeyaa. Ko fellaaɓe waraaɓe he, ko heen o jeyaa. Ko ɗum taki ɓe ɗacci mo ɗoon. Ko ɗoon o woni haa o woni e nder maayɓe he, ngannduɗaa hoore maaɗa, e maayɓe makko ɓe, hakkunde maayɓe makko he ko heen goram o leli. En calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe haalirde Añam Ɓamdi Pulaagu, Añam Yereyaaɓe. Kadi en mbeltaniima hannde Télé Fulɓe, nde bismaade toon gooto walla ɗiɗo ni, mbiyen e daraniiɓe leñol ngol, Jeynaba Samb, Seeno Paalel, kam e Maariyaj mo Ndulumaaji Dembe, mo Seedo Abbas walla mo Gure Tati, mo Dungo Boosoya. En mbeltaniima Mariyata Sam, golluɗo ngal ɗoon gollal baɗngal faayiida. Kamɓe ne kadi ɓe mbeltanaama haa wona seeɗa. Yo nguurndam juut, wonda e cellal. Hade men naatde e mbundi mbundi yeewtere nde, en calminii kadi, en njaafniima jinnaaɓe meɗen ɓe ngannduɗaa heewɓe noddi en ɗo e sabaabu nde haalaaji jawtuɗi, balɗe jawtuɗe, ngam waasde faamondirde e to bannge haala. Jinnaaɓe noddi ene kaaɓi nde tawnoo fof ko enɗam meɗen, fof ko ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe mbaawaa heettude hay heen bannge gooto. So tawii en mbii Abdul Muusa Hawli Yero Usmaan, ko Mamma Yero tan Hawli Yero njiidi yumma e baaba. Hawli Yero jibini Muusa Hawli, woni baabam Mamadou Yero, jibini nganndanɗaa hoore maaɗa joom wuro Funeeɓe, walla ni kañum mbiyen woni joom wuro Funeeɓe. Jibini Ibra Coori haa jooni, gonɗo joom wuro Funeeɓe. En njaafniima jinnaaɓe ɓe kattude, nde tawnoo mawɗo gooto kaaloowo wi haala so yeddaama barmi. Ene jogii heen ko waasde faamde, kono enen en mbonnataa ko njeyɗen haa darnga daroo daña yontere. En mbonnittaa kadi ko njeyɗen haa darnga daroo daña yontere. Won heen haalɓe ni taw nganndaa keɗaaki haala ka, nani tan ko laamtooro de wii ni, ngabbiye ɗum ɗoon sababu nde waasde heɗaade e haala ka. Kono ɗum fof eɗen paama ko renndo wayi noon. En njaafniima kala, en njaafiima kala baawnooɗo wiyde en heen huunde. En njaafiima ɗum. Sabu eɗen nganndi ko renndo wayi noon. Kono gannduɗo en enen bannge men ga, anndi holi enen. Ene anndi en kaalata ko boni e Ndulumaaji Funeeɓe. Sabu so en kaalii ko boni e Ndulumaaji Funeeɓe, ko koye men kaalɗen. Ɗum kala baawɗo anndude en. Soklaani, jaafoɗon, hakkunde maayɓe makko ɓe ko heen o leli haa gite laaɓi, haa jamma o, haa jamma e ñalawma ceerti, haa weeti. O naatani noon ƴeewde no dogiri, no danndiri fittaandu makko. Ɗo kam, hankadi ne jooɗotaako. Ɗo o waawa wonde ɗo. O alaa fof ko ene joƴƴina mo e ngoo ɗoo wuro, e oo ɗoo galle. O hucci suudu kaaw makko noon, kanko goram, oo ɗoo Buubu. O hucci suudu kaaw makko. O tawi oon e joom suudu mum fof ene mbara e dow ndaɗɗudi mumen. E dow mbalndi mumen ɗo lelinoo ɗo, o tawi ɓeen ene pella ɗoon goram lelini. O yiili sonkoƴere ene wonnoo ɗoon, woni sakkos. O yiili sonkoƴere mum ene wonnoo ɗoon. O tawi toon noon kopporeeje seeɗa, woni kaalis. O udditi ɓataake o, o udditi bakane ɗe e moftirɗe mum ɗe, haa o yani e soomdu mawndu, ene waɗi nate e kayitaaji. Ene waɗi kayitaaji jinnaaɓe makko. O anndi koreeji makko noon njiɗaano o yiiloyo ɗumen, o yiiloyo enɗam makko, kono ene nganndi fof. O jokki noon njiilaw, haa o yani e kaalis keewɗo. O hucci to jooɗoniiɓe leydi Senegaal to Lumumbasi. Ɓeen njaɓɓii mo goram, ngartiri hakkille makko o. Tawi omo wayno hankadi no beftaaɗo ni, no kulɗo wayata ni goram, omo gida, omo wayno beftaaɗo ni. Ɓe tawi mo toon. Ɓe ngoni artirde hakkille o. Eɓe mballa mo. Ɓe peewnani mo noon ɗereeji ɗi o waawi ɗannoraade. Ko jaytata ko fof noon, kanko oɗo suka, ɗum ɗo fof noon, o woni koye haalande Takko holno ariri haa o yiiti baam makko. Eey, ɗum ɗo fof koye haalande Takko holno ardi haa o yiiti baam makko. Haa o yiiti wuro baam makko, goram. Omo jaytana ɗum Takko. Takko noon ɗo woni ɗo, gite nana ƴaara gonɗi tan. Omo momta. Takko ene miijto yaniino e hono ngal ɗoon moftal haa yiɗi dogde hucca Lumumbasi. So nde jaarga yane Takko e deftere meɗen adannde, nde jaarga heɓti Takko haa nganndanɗaa hoore maaɗa Takko yiɗi, sikki ko reedu, yiɗi dogde, heɓiino ngal ɗoon gonal. Haa naati nder, yaltini sonkoƴere baamum, rewi yiilaade haa tawi heen nate yummum e kayitaaji mum, anndi yummum wonaa neɗɗo leydi ndi, jeyaa nganndanɗaa hoore ma ko to wiyetee Lumumbasi. Takko goram yiɗiino dogde, ayi, Allah hoddiraani. Takko kay ene anndi neɗɗo ene yiɗa yiiloyaade enɗam mum, yiiloyaade ɓe anndaa, sabu o meeɗiino wuurdude ɗam ɗon nguurndam. O meeɗiino wuurde ɗum, kanko Takko. So wonaa gilli makko e deede makko Sira, o yahatno. Sinno tan wonaano ɗi gilli, wallaahi o yahatno, kanko oɗo Takko. O yiiloyo enɗam makko. O anndi deede makko Takko, o woppaani hay dara. O anndini kanko deede makko Takko, o woppaani hay dara. Hay huunde o woppaani toon, hay tus. Omo wondunoo e ɗaminaare mawnde ma wood e jinnaaɓe makko mo tawi ene wuuri. Goram, ko ɗum softini mo noon nguuɗoo njiilaw. Omo weltii noon no feewi, tawde o yiitii ɗo henna, nganndaa hoore maaɗa, mawniiko. O holli Takko omo addi jawdi, omo yiɗi nganndaa ƴeewde ko waɗi ɗum, tawa omo waawa wuurde heen. Takko ene weltii, sabu o faami oɗo ardi ko jooɗaade. Ɗum kam hayti wonde ñaagunde, natti wonde ngoƴa makko. Ko jaawinoowo noon, kanko suka o, ko jaawinoowo mawɗo, o juulataa kadi. O heddi ko e diine maɓɓe he. Kala nde o jiimi e ñaamde, o ƴettat, o juula. Njuulu makko noon, ko o ƴettat feɗeendu makko, o fiya e becce makko, no diine Iisayankooɓe ɓe mbaɗirta ni. Kanko ne ko noon o waɗata.